hakkude Macky Sall donc Amadou koko heewi catere gandanɗa hoore maɗe hande jomum en bello ɗum hande kala ministre hande mbo feerno wiide hande ina wat séparé mum hande nen sohli ɗum hande jaare ɗon ɗo jamma wona Cheikh Oumar wona Abdoulaye Daoud wona goɗɗo hanki bet yennaka 4 heures o leeɗi walla 5 heures du matin hakkude mum e ɓen ɗon hakkude arga e arga men omo andi hanti ɗo fayi ko mbiyata ko mawɗo ɓuuri andude dengol e jimɗi mum donc to fayi to ko toon paaɗen terto ngo ko yen terte président anda han woni jeeri men mbaɗa isolé en nani wiɓe ɗo certaine maire walla gondene maire eɗen gandi no mbaɗirten so jottima toon ɗum ɗon yo bandiraɓe fof paam ɗum ɗon woni jaɓɓal men haala ko jarani jootu ɗum tan woni ɗo pour eɗen ken yahoɓe eɗen mbaɗa mobilisé auto ji ɗi gottoma auto ara wuurma ƴettuma ɗum woni ɗo ɗum ɗo en kulani hen haydara Macky Sall yimen ɗum tan jogui hen jogno men mbaɗa haala merci assalamu aleykum on bandiraɓe jotta way ko Ibrahima Madeye e kaw Mouhamed Biram e madani ko ɗiɗi haalde ko ɗum tan woni essentiel haala ko woni haala ko ɗo tan ko dawol ngol ko dawol jeeri wona dawol parti wona dawol tendance haade sika noota yimmo waala a yeehi dimata walla cangay walla fanay walla jeyir yo leer a waalata toon mbalta ko ɗo e Tatki walla banggue jeeri ɗiɗo wadde ɓorno wutte jeeri jaaha jeeri sa jofti jofta e jeeri a waalata toon wadde noon jeeri puusama hayɓi ɗo laano ko en puusi ko ha ɓiɓi ha ari hakkude maayo mbaɗen feere ko Tatki Amadou won wirnatno ɗum waɗi ridoji guila heccanki jamma hanki jamma mbaali ko tefde ɗum ɓe wayi tan kono ƴamal ni foyɓeni noon heddi ko enen en dañi chance kala calinoɗo men ɗo walla jaɓɓatnoɗo men ɗo yii men wiɓe kon cuwa kam yimami hollu moon te rawat ko kollumon ñatta heddi ko woto tiset nawɗo neɗɗo woto wutti nawɗo neɗɗo 2,5 e capanɗe joyyi 2,5 e capanɗe joyyi tiset fewdama capantati lakoste fewnam pour jeunesse o wutteji rewɓe gadda mawon 2,5 ala ko manki ɗo e filme le cameraman Diallo